Bismillahi rahmani rahim. Musidɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. E haray hannde kadi, mi salmini on nokku kala ka wonɗon. E hannde kadi miɗo suɓani en ɗo, e haray noone goo e winndannde pinal. E haray saa'i wo mi etoto nuuningol e jonndeeji men ɗin, e fii ɓeydugol yanñugol faamu, e ɓeydana en kadi e pinal. Haray ko ɗum mi yiɗaali ñande o ñande, haray rottugol e ñiiri wootiri ndi. E haray on no nuuningol ngol hino ɓeyda welnude jonnde nden, ko wano non kadi ɓeyda yanñude miijo, ɓeyda yanñude kadi faamu. E haray no hannde ko mi suɓani en ko ɗum ɗo. Miɗo ɓuri tanƴinaade, haray miijo mon anndi ko mi faala, haray ko puuto. E puuto non ko kufune anndiraaɗo pullo e nder Fuuta Jaloo on. E pine ɗen fow, ma lare ɗen fow, leyɗe ɗen, ko ɓuri kon haray hino mari noone no ɓe hipporta e ko ɓe hippoto. Ɗen anndi no woodi ko wi'etee kon kufune Hausa, ma kufune Comorien, ko wano non kadi ma ɓe Saudi, ma ɓe Pakistan, ma hay ka Porto ɓen Français ɓen, ma Anglais ɓen, ma Américain ɓen. Enen kadi non haray Fuuta Jaloo ko ɗum ɗo anndira ɗen, ko ɗum ɗo wi'etee puuto. E haray non, min e wattangol lan yilla, puuto no jeyaa e kufunaaji ɓurɗi ɗin labeede e hoore leydi ndin. E mi anndaa si tawi ko mi woni kon pullo, kono non sañuudi ndin e mbaadi mun ndin hino laba, hino kadi hawna yimɓe buy yi'ayɓe ɗum ɗo fulɓe ɓen hino watti. E mi ɓuri tanƴinaade no gasa onon kadi, si tawi on wattike, haray no gasa goɗɗo goo lanndike on, ma hara on yi'ii lanndaaɗo, wonande hara ko aaden janano inni ɗum ɗo hino laba. Haray si on ndaari wano ka Facebook ma nokkuyel goo, on yi'a yimɓe janaɓe buy hino hippo puuto, haray ɓe weltori. Ko holli ko pinal hino laba. E haray non ko honto ndu ɗo woni ko sincaa e nder Fuuta Jaloo? E haray wiɗotooɓe ɓen wi'i wondema Fuuta ko atti yaltude ko e nder diiwal Ɓuriya ngal. Ɓuriya non ko diiwal jeyaangal e diiwe ɗen jeenay Fuuta Jaloo, ko kanngal wonno diiwal fii gannde e pinal. Ko ɗon almaami on tarantenoo meetelol Alqur'aana, lontotoo ɗon prince on, o arayno o toɓɓanee ɗon. Ko ɗon almaamiiɓe atti ɓen laamaade Fuuta Jaloo, almaami Ibrahima Sambeegu, anndiraaɓe ɓen Karamoko Alfa, ko ɗon ɓe toɓɓananoo Alqur'aana e juuɗe Ceerno Samba Ɓuriya. E haray ko ɗum ɗo holli wondema haray puuto on ko ɗo yalti. E haray non ko wiɗotooɓe wi'i ɗum. Min ko Ɓuriya mi jeyaa, haray mi weeɓanaa lan yewtugol fii mum, kono non ko ganndal halduɗen. E si tawi goɗɗo goo kadi wiɗike nokku goo, o tawi aksu ɗum ɗon, o lunndii ɗum ɗon, himo wondi e tippuudi, min o haray mi yanñay ɓernde nden, mi jaɓa. Diiwe men ɗen fow, mo kala no woodi ko hertori e ko mari. Haray foolotirgol ngol ɗo ko en ɓeydu janngugol, yanñugol faamu ngun, haray naawigol ngol ko menen maa ko enen. Hara ko ɗum ɗon ɓurata en e nafude. Haray ko mi wi'i ko e nder diiwal Ɓuriya ngal. Ɗum non e saa'i hombo weeɓaali anndugol e happande sewnde fellitaande ko saa'i hombo. Kono non no wi'ee ko hella giral 18ɓal ngal, ɗum ko wano hella duuɓi e jibinande Annabi Iisaa, ɗum ko wano hella duuɓi 200 jooni e pawti. Puuto non, haray hino mari noone no sañirtee, ko wano non kadi huunde kala e mum no mari no innirtee, ko wano non kadi no woodi noone no hipportee. Puutooru ndun ko a wonande fii sañugol ndu. Mi anndintina en taw ko honto wona sañeede nii nii, ko ɓuri ko ɓurɓe ɓen lollirde nii nii sañugol puuto, haray ko ɓe Gelen ɓen, ɗum Gelen ko e nder Maamu, sina hara mi faayu nii nii ko e nder Tolo jeyaa. E Gelen non, ɓeynguureeji ɗin ɗon, ɓurɓe ɓen e nder Gelen, haray ɓen ko Ɓuriya iwno, ko fellintinta. Ko wan non kadi hino sacci e Siminko, Siminko kadi ɓe humondire e ɓe Ɓuriya ɓen. Ko wan non kadi Daara kadi no sacce, nii nii wano Labe kadi hino sacce. Ko wano non kadi pinal ngal eggi yaari Bulliwel kadi, ɗum ko e nder Maamu, ɗon kadi hino sacce. Haray non ko ɓurɓen lollirgol ko ɓe Gelen ɓen, ko ɗon hiɗo waawa heɓude ɗon puutooji saccaaɗi hara hino laba moƴƴa. E haray noon, si a faalaama saccude puuto, haray ko piiji ɗiɗi e haray lanndaɗaa. Go'o ko eltagol haray ɗa waawi. Ɗimmun ɗum heɓugol sifa o bagi ɗo, bagi perkaani, wano bagi sofi. Ko wano noon kadi e gaaraaji. Gaaraaji ɗin hino mari nooneeji buy, no mari haako jaabere, ɗum ko haakooji ɗin. E no mari kadi leemuneeji ɗin, no mari wano ngal o ɗo ko wiyetee kon on ngal loopal ɗo. E haray noon puuto on, kayru no ndu woniri ni, e haray no mari no noddirtee. No gasa haray ɗo sutii ka junngo an ngo woni ɗo nii nii, haray ko ɗum ɗo wiyetee tugalal ngal. E ka haakiɗi ɗo, ko ɗo wiyetee yaaɓere. E sera on ɗo, ko ɗo wiyetee sakkiri, dow ɗo kadi ko ɗo wiyetee sakkiri. Dow ɗo on, ko ɗum ɗo wiyetee ndelo ngon. Haray noon, puutooru ndun, e nder mayru on, hiɗen mari e nooneeji, faamuɓe ɓen hino mari ko anndirta puutooru ndun hindu sacci maa ndu saccaaki. Hindu laba, hindu jari, ɗi mbuuɗi ɗo, no ndu jara. Haray ɗum ɗon, kono ɓay haray en yawnay woni. E tugalal ngal ɗo, ko hendu woni e maggal, ko wiyetee kon sarbol, maa sarbi. Ɗum ko ɗi piiji dariiɗi ɗo, ɗi sañuuji dariiɗi ɗo. Sarbol ngol iway ley ara haa dow. Ko ɗum ɗo wiyetee puuto. Ono ko wiyetee tugalal ngal. Yaaɓere nden, si tugalal ngal ono yaaji, hara yaaɓere nden kadi no haani yaajugol. Yaaɓere nden, kayre kadi hinde hawtiti ko wiyetee kon coɓɓi. Si tawi puutooru ndun hindu ño'ii moƴƴa, hindu sacci moƴƴa, ko fanɗi wo a taway ɗon coɓɓi wano ɗi 9 maa 10. Ndaaree ɗo wano, ɗo ko ɗum ɗo wiyetee soɓɓundu, kun leyhun ɗo, e ɗum ɗo waɗi, si mi limi ɗo, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi, jetti, jeenay. Si en ndaari wano ndu puutooru ɗo, e coɓɓi ɗin ko ɗi tati, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, ko ɗi nayi. Kono si en ndaari puutooji ɗin ɗiɗi, a ndaaray tawa yaaɓere oo ɗo nden no sañi ɓuri yaaɓere oo ɗo nden. Ko wano non kadi si on ndaari oo ɗo, yaaɓere nden ɗo ko coɓɓi jelu, go'o, ɗiɗi, mi holla o moƴƴa, ko go'o, ɗiɗi, tati, nayi, wano jowi. Haray ɗum ko yi'oton sera ga, ko ɗum wiyetee cirki. Ko labintinta kon sera mayru on ga, ko ɗum wiyetee on no cirki. Wi'uɗen ko maanditotoɗen, ɗo on ko wiyetee ko tugalal. Ciifi wonɗi ɗin ɗo kala, ciifol kala ko sarbol maa sarbi. Ɗo ko yaaɓere, nder ga, on sera on ga ko sakkiri, dow ɗo kadi ko sakkiri. Haray ko cuɗi kon sera ga, ko ɗum ɗo wiyetee cirki. Ndelo ngon ɗo kadi, si tawi yaaɓere nden nde timmi, wi'uɗen 9 maa 10, haray ndelo ngon kadi hino haani timmude. On no haray ko ɗum ɗo wiyetee haray puutooru timmundu. Ndelo ngon ga ko hen ɗum waɗetee, e hino hiɗon sutii ɗo, ko yi'oton ɗo kon, ko heewi kon, haray ko diiwe Fuuta ɗen woni ko waɗetee ngal calambal ngal sutiɗon ɗo, croix on ɗo. E hino si mi limi ɗo, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi. On sen go'o, ɗiɗi, tati, go'o, ɗiɗi. Jooni ndaare, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenay. So watti illa, sengo kala ɗiɗi, tumboore nden timmina jeenay. So ndaari wano ndu puutooru ndu mi jogii ɗo kadi, ko wano non. Go'o, ɗiɗi, go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Go'o, ɗiɗi, tati, nayi. Si a ndaari nayi e nayi, tumboojo on ɗo jonna jeenay. Nayi kadi e nayi, tumboojo on ɗo kadi jonna jeenay. Kono ka sakkitorum ɗo, hiɓe warra ni woɓɓe wullitike fii calambe ɗen dow, fii wata nandu wano croix chrétien on, calambal e annasarankeeɓe ɓe. Woɓɓe ko kadi jooni hino warra ni, kono haray ko ni anndirano. E haray noon ko yowiti e puuto kon, e ko honno puuto on e hipporte, ɗum ɗon kadi hino haani anndugol. Ceernoojo no woodi no o hipporta on no Puuto e nder Fuuta Jaloo. Ko wano non kadi lanɗo on, ko wano non kadi e mawɗo musidal on, ko wano non kadi hay ittuɗo duuti e mo ittaali duuti no woodi no hipporta. Kono ko raɓɓiɗi kon, puutooji ɗin no woodi hara ko juutundu, no woodi hara ko raɓɓiɗuɗi. Kono ndu sañori wo kadi ndu ɓuriri e sattirde. Sañugol wano yaaɓere wootere hara ko puutooru tigiri no waawi ƴettude balɗe 3 haa balɗe 4, hara ko yaaɓe ɗen tun taho, hara tugalal tawaaka. Puutooru ino waawi sañeede e nder lebbi 3, wano puutooji no woodi ko ɓe enta kon muluku. Ɗum ɗon hara hino sañi moƴƴa non. Miɗo tañini non hatonjini hara ko aaden hertiiɗo e ganndal mum, ɗo en raɓɓindinto woni fii ta vidéo men on juutu. Jooni non ko raɓɓiɗi kon ko honno hipporte? Puuto, si a hippoto, ko tugalal ngal, ngal ɗo wonata tumbo. Jooni a jogoto ɓaawo gaa ɗo ni, ndaare lan ɗo ka fewde tiinde. Ko ni puutooru ndun hipporte. Hara yaaɓe ɗen ɗiɗi wona becce, tugalal ngal wona tumbo. Haray mo hippori ni puuto, a yi'ay mo tun annda ko mo annda puuto. Haray ko ɗum ɗon raɓɓiɗi. Wano heltugol ngol kadi, haray si a heltiri yeeso ɗo, ɓaawo gaa on toowi, ɗum haray ko ceernooɓe ɓen. Si on tigi heltiri ɓaawo yeeso gaa toowi, haray ko lamɓe ɓen. Si ndu darike ndu feewi, haray ko mbatulaajo aaden wonɗo simple, o hikkaaki hay e nokku e nder musidal ngal, darnugol ndu, ndu feewa, ko aaden ni, haray kadi puuto ko huunde fotunde. Haray miɗo ɓuri tanƴinaade, no gasa, hara woodi ko ɗum ɗo ɓeyditi on e pinal mon ngal. Ko maanditoɗen, wi'uɗen ko e diiwal ɓuriyal ngal puuto woni ko Sinca. Ko hemɓe ɓurata sincude ni, ano, waɗde ni puuto, haray ko wano Gelen, wano Siminko, wano Daara, e nokkeeli goo e Labe, ko wano non kadi e Bulliɓe. Ko hen ɗum woni e nder puuto, wi'uɗen hindu hawtiti gaaraaji e perkaali. Hiɗen mari tugalal, hiɗen mari yaaɓere, hiɗen mari sakkiri, hiɗen mari ndelo. Ko honno puuto hipporte? Wi'uɗen ko tugalal ngal wonata ka fewndo tiinde, yaaɓe ɗen ɗiɗi wona e becce. Haray ko huunde labaande, ni si watti illa wattagol puuto arti moƴƴa. Puutooji ɗin non hiɗi mari nooneeji buy, haray ko ya suɓo ko ɓuray ma kon welde e noone on, ko ɗum ɗon haray wasiyondirɗen. Ko pinal men ko en dankito, mo dankitaaki pinal mum, o dankoto pinal goɗɗo. Si a dankike pinal goɗɗo, a yoosay ɗum lele, en haana wongol sukkar e nder ɗeya pine. Hara yoose nder ton muten, enen kadi ko en tawaaɓe e yimɓe aduna ɓen, ko en ƴettu pinal men ngal, huutoren, janngen gannde o e heɓuɗen feere mum. Woni gannde aduna, wondi gannde laahara, kono pinal men ngal wonden e maggal kadi. Haray mi salmino on, no gasa hara ɗum ɗo ɓeydi on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray en haa e saa'i kadi e winndannde heyre e jonnde heyre. Allah yo on wonu e jam ka galleeji mon. Wassalamu aleykum.